Assalamu alaikum on bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama on jurama koto inde wondude mbaɗi yettode garɗen ko fati heɓgol numéroji hewɓe ene keeɓa numéro neɗɗo taw a anda to ɓe keeɓi numéro ma. Sa naati Facebook ene wodi natta keeɓa numéro ma so tawi jomum ko amima. Ɗum garɗen famminde bandiraɓe seeɗa. Eyyi dokkiren ɗo yeeru. Eyyi Basiru on so tawi jomum ko amima tan on to natta keeɓa numéro jomum. Oɗon jaafo seeɗa. Basiru on. Eyyi joni sa naati ɗo ayngol bindol less ɗo on memata. Eyyi ay numéro o ari, inde ari, hitande jomum jibina foof hollirat numéro o neni. On jii numéro o yalti ga direct. Eyyi hewɓe ne keeɓa numéro aji mumen taw ganda keɓɗo kadi ɗannima a yawata famde ko ɗo ɓe ndewata. On calminama.